weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to ñaabina to feeralla to mbahe to windinga to mbaña ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Isaka Kebe to mbotto ha to galle ceerno Abou Ndongo to garlole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ɓoyata dendagal itiyaji tawteɓe ndera leydi e kala keeɓa carte mumen taw ko carte kanam woni assurance maladie to leydi Sénégal to legal yof ko super marché mawɗo biteɗo supermarché exclusif kañum sumi toon hanki jamma cumo kulɓinigu to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe tetti fodde temedde nayyi capantati joyyi holsere tawi ko nayyi gonnoɗe e juuɗe ruggiyankoɓe seɓɓitiɓe e nder falde markala to leydi kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodja kabaruji men jawlam jabberi jayten ko to leydi Palestine to leydi Brésil ha to leydi Russie bisimilla moon e kirki hotodirte joni joni piren pacceren wisa mawɗo ekkiɗo hen nalliki mbiyaki gorelte ko ha ko moƴƴo iwruko to koredinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no fewi yoga e docteur mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga e ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko ha ko moƴƴo iwruko to koredinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tonggode gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e muɗuma wara souvenir hakkude non ɗo hay soko mortoyi mi ñaaga mbawon heeɗade ni kono noon ɓawrimi adanino aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi
gorko mo melga wuro jinneji wi ko fitata aadi mo aadodiri jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadindo ɓala walla denwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne safara rafiji kewɗi ne jiida ciirol wonduɓe kista fibram dogam sita rewɓe ɗon koɓe soɓaje rewɓe dartanaɓe kala gorko mo melga wuro jinneji ne yawren ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli musoji keceje musoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi waɗan maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah rabbil alamin ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawren ɓen wonduɓe prostate e fiɗaɓe kala gorko mo melga wuro jinneji ne yawren ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala omo jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti ɗum den ko wiyete ko meeɗi moosa a muuɗa ɗum walla jara joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina omo jogui leɗɗe goɗɗe kadi ɗen ko ɓureteɗe wiyete ko yeddi ƴeewa awrata ɗum joni joni mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuro jinneji ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to Paris lamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 27 04 66 27 so tawi noon ko yiɗɓe jokkodirde gorko mo melga wuro jinneji mo jogui base makko to Dakar en tawi ɗon mi ñii ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo 77 714 94 15 gorko mo melga wuro jinneji ɓe lappol palol dande maayo e Mauritanie e Sénégal omo jogui base makko to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie tawi ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia ceerno Amadou Dia ko gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott base makko gonnoɗo leegal 6e e oɗo saaha joni o artirim to leegal Samia en face usine plâtre kala jiɗɗo jokkodirde on base mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo riido ko mallaɗo woni mbadden sanɗo faade makko Kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo eɗen goni altine nogas tati lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habaruji mon e ɗemgal pular e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono noon mbirɗo ene gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie ɓoyata dendagal étudiant tawi ko jangoɓe enseignement supérieur koko mbaɗante kamɓe kala ko wiyete kartala kanam woni assurance woni caisse national d' assurance maladie ko kolaɗo kuuɓal noon de la caisse o hono biyeteɗo Sidi Mahmoudou Zeydani kañum tigui ɓayini kabaru o ko accord noon holiri noon ko accord waɗi ko sifodiral heɓade kay hakkude ministére de la santé wondude e ministére de l' économie et des finances hakkude mum e caisse national d' assurance maladie sifodiri nde ɗon sifande ɗum noon ɓenninama kay to ɓenninama tigui e ɓenninama hawrama e nder conseil des ministres sakkitide joɗade ndo foof noon ko yimbade yidde laamu ngu kay e oɗo saaha joni yañude ko fati tigui e damal ko yañude damal ko fati assurance maladie woni ko fati e kanam wonde kay beele ɓesgu leydi ndi kala ko ɓuuri hen hewde ne wawi hebde oɗon ngal ɗon kartal bitegal assurance maladie ndeɗo sifande noon dendagal étudiant ji tawi ko janggoɓe enseignement supérieur e nder jokuli leydi he
kala tawi nder suudu tawi ko université ji publique ɗiɗon université ji kala moni mabɓe kala ma heɓ kartal muɗum kanama Sidi Mahmoud Zidane noon ko kañum woni secrétaire général kanam o holliri tigui wonde e nder 2024 yimɓe winditiɓe tan ko fate kanam e nder leydi he kala ɓe huno nombre o yettima 195 ujunere neɗɗo ɗum noon e qime ha 21% tawi ko population Mauritanie 21% nder population Mauritanie ene wayno e oɗo saaha joni ene jogui ko wiyete carte kanama ha joni ko leydi Mauritanie keɗen laamu leydi Mauritanie ɓe cifodirino e laamu leydi Espagne ele sifodiri laamu leydi Mauritanie sifande noon ko noddude capanɗe joyo sagata taw ko gollotoɓe toon to Espagne tawi koye fannu remru ko gollotoɓe noon e guese tawi ko guese demeteɗe guila ligguimaji ha ko way noon toon to leydi Espagne foof noon koye mbadi kay haɓade ko fate ɗanne suuɗeɗu tambi oɗon programme noon ko fati kay e jagol ɗiɗon capanɗe joyo sagata tambi ɗum noon ko tambi ɗum ko programme biteɗo teskile woni agence nationale pour l'emploi ko kañumen tambi ko fati oɗo ɗeɗon golle ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗeɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinangal ko fati awo hono biteɗo Fadila Wul Siddati wondude e gouverneur région de Gorgol hono Ahmed Na Wula Sidibé ɓe mbaɗi inauguré aseta ɓennuɗo to kay haydi nokku biteɗo piscicole pilote ɗum eko nokku noon to matériel gawirde eto leɗɗe nawdi to matériel gawirde eto kay liɗɗi to liɗɗi tigui pewni to liɗɗi tigui watte transformation guila watta ɗum guejje ha watta ɗum ko wiyete tigui tigui wiyete tigui ko ha watta ɗum liɗɗi ɗi ha watta ɗum condi ɗum foof ha e guejje kala ne tawe e nder oɗon nokku kanko ministre o noon e délégation makko ɓe jettima tigui ha toon to Mbuto ɓe jettima to agence pour le développement et de la pêche de l'agriculture mo Mbuto woni to liɗɗi nete to Mbuto ɓe mbawi yettade e nder ndeɗon falde ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ñande aleta hanki o kikiɗe no gasi ɗiɗi lewru bawti woni décembre 2024 hono koolaɗo kuuɓal woni secrétaire général du ministère de l'habitat de l'urbanisme et de l'aménagement du territoire biteɗo Mohamed Salem Boukress o waɗi supervisé inauguration capanɗe joyyi logement kesi pulo mahaɗi kay to secteur 22 en tawi nder tujinin tawi kadi ko fayi koye miskineɓe tawateɓe e nder ndeɗon falde ha tengti oɗon nokko biteɗo Hayat Zedida logement ji ɗi noon keɓati koye pallodiral hakkude kay ministére de l'habitat et association biteɗo El Khayri pour la solidarité capanɗe joyyi logement ji ɗi noon hen logement kala ne tawi muɗum hen huuɓe hoɗande kala tawi mum cuuɗi ɗiɗi wondude douche goto e cuisine tawi kadi ene waɗi tawi kadi galle hen kala woni koye wertago ngo 120 mètres carré woni 120 mètres carré ko ɗum woni superficie galleji ɗi ɗum woni superficie o rokki toon noon kanko secrétaire général o rokkiri toon cérémonie noon symbolique o rokkiri toon kele coktirde kay galleji joyyi wonande kay ɓen heɓɓe ɗiɗon galleji ene tawtora cérémonie noon mais mo tujinina hono biyeteɗo Ahmed Salem Wula Villali wondude e conseiller waali Nouakchott banggue hirnangue wondude e préfet mo tujinina e yimɓe laamu hewɓe no fewi e ko wiyete les élus locaux mbawi tawtorede oɗon cérémonie ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen nummima toon to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen e nder leegal Yoff ko yippere marché goto exclusif kañum tigui tawateɗo e dow lawol aéroport Léopold Sédar Senghor kañum suni cumo kulɓinigo no fewi matériel kewɗo noon teskama tirfima hen suwano taw noon andede holko saabi cumu ngu sappere pompier nen mbawi nottade hen ko ɓuuri yawde saabu kay ɓe gaari toon guila 1 heure jamma tawi ɓe jettima oɗon nokku kono noon ɓe kolliri tigui kamɓe sappere pompier en ɓe dañi caɗele mawɗe no fewi yettade kay yoga e nokkuji oɗon supermarché saabu kay patgol beddaji taw satarnaji mabɓe baɗɗi ndiyam mbawata yettade e yoga e ɗiɗon nokkuji ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen général Moussa Fall ko ancien o commandant de la gendarmerie e saaha laamu Macky Sall plentuji
ji ɗiɗi noon mbaɗama yoɗo saaha joni e dow makko ko ancien commandant noon du 2e escadron de la garde présidentielle biyeteɗo Ibrahima Dramé gonɗo e oɗo saaha joni e kaso mo refuse tawi kadi nanguirno koko faade complot contre l'autorité de l'état e so laamu Macky Sall ko on portimo plainte ko wiide noon wonde o waɗi ɗum ko wiyete kidnapping o waɗi ɗum ko wiyete harcèlement kadi o waɗi ɗum torture woni torli ɗum no feewi ene tina noon o ittano noon kanko portude plainte no ittano tigui ko nder kaso to sogono toon révision dow tawi koye dow demande numéro 00248 CPR ɗum ko ñande nogas goo lewru novembre 2024 o waɗa auditionné woni tigui o nawa toon to commissariat d' arrondissement mo Rufisque ɓe mbawi jodda tigui ɓeɗo ɓe enquête namdi mom yoga e question ngaji koye ngan sanga noon o déposé plainte uji ɗiɗɗi kala procureur de la république noon yamiri tigui yo enquête uddite hen Ibrahima Dramé noon o holliri tigui wonde o riwama o ittama kadi e armé tawi kadi o sogama foof koye toñangue koye ŋañalde e toñangue ko dow injustice woni tigui ko ittira e golle makko e ko sukira kala ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jen toon to Joal noon haala yalla bolle puyɗe saabima tigui ha sehilaɓe ɗiɗo tawi ko awoɓe sehilaɓe ɗiɗo noon fijjuɓe mawnirɓe tawi kadi kañumen gollotto e laana ngo to banggue awo toon to Joal kañumen tigui kaaɓi bone bolle puyɗe ha wari hoore yalti hen haare nde noon fuɗɗino ko guila ñande alarba 16 lewru décembre gonɗen du to ke de pêche mo Joal woni tigui to laaɗe costata toon to Joal nde ko biyeteɗo ene yette ñana kañum tigui yontano kanko e sehil makko ɓe mbaɗata ko jontande to banggue sagginde woni tigui to banggue judde liɗɗi kanko ñaan o noon caggal kay ko kanko yontana judde liɗɗi ndeno juuɗi liɗɗi ɗi ha paari o battini kay musidɗo makko on tigui wona ñamde liɗɗi holno tigui liɗɗi ɗi moƴƴani fewani ɓendani kadi waɗaka barke holli tigui defu ngu ko ɗon kanko ñaano o mettini hen ɓe gone dugdude hen ha wonno kam haare ni biteɗo o dugdeyel makko noon ene wiye Emna Diakhaté on noon caggal ɗum ko ɗon tigui fiimo womre to fiimo womre noon hawreɓe cippiri hawre yimɓe naati hakkude mabɓe ceerni hakkude mabɓe caggal ɗum noon no janggo mum ni kanko biteɗo Emma ñaano noon caggal nden gasi ode janggo mum mo dawa o ƴangi musidɗo makko mo hamno tigui to galle mum biteɗo M Diakhaté ɓe dekkodiri tigui eɓe jaaha on sikatnamaro haala ko gasi han kadi nden ɓe jettima toon to ke woni to laaɗe ɗe goni to ɓe rutti on ruttini haala ka so ɓe ruttini haala ka noon ɗon to ɓe gone dugtude ko ɗon tigui o yaltini sawru kanko ko ɗon tigui o yaltini sawru makko e nder laana ko ɗon o daaƴi sawru ndu e hoore on musidɗo makko biteɗo Diakhaté o fi ɗum sawru e hoore ko ɗon tigui yani faɗɗi libri tigui ƴetta nawa tigui to juuɗe to suudu safroɓe nde yettoto tawa yettodaki e wonki mum siñano noon kañum tigui huɓɓi laana mum ɗon tigui humti laana muɗum waɗi ndiyam yeehi awoyde kay ko caggal musidɗo makko ne nawe hôpital no comme ko bolle puɗi ala ko waɗi ni caggal ɗum noon ɓoymiɗen on yettodaki e wonki nden o arti noon ko gendarme aɓe mbimo teɓe oɗo saaha joni kanko ñaan omo tawe juuɗe dadiɓe o waɗanoma den déféré to parquet mo Mbour omo faadi tigui ñawore makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal ha joni keddoɗen kayitaji tawi ko kayitaji woni dossier ji fenade virement ji kolta ko virement ji fenade ndewani lawol ɗina virement noon holko kayitaji taw ko hollirde relevé bancaire hollirde kigi wiyede wonde Macky Sall gonnoɗo hoore leydi Sénégal ina jogui compte bancaire to Bogne biteɗo HSBC mo Singapour on compte noon kayitaji ɗi ne kollir tigui wonde waɗi halis dollar kene ƴime ha 1 milliard taw ko dollar américain ko compte ɓe kollir tigui e nder kayitaji he wonde ko compte Macky Sall on habaru noon ko habaru fenade kono haɗani o sarima no fewi e nder réseaux sociaux ji kala e nder jandiri on kabaru ƴakkirama goro yaddama Kafe Touba e yoga e nokkuji place uji e nder Dakar caggal enquête noon enquête udditanoma hen tawama tigui wonde waɗoɓe enquête ɓe jeehin tigui ha mbawi yettade on boño biteɗo HSBC to mo Singapour tawama tigui ko fenade on compte o wodani Macky Sall ala toon compte Macky Sall noon Macky
Macky Sall noon naati tigi wawde natti holliri tigi wonde natti wawde munje kay e ɗeɗo kay penale kala saha pawateɗo e dow makko ko ɗum ngal sanga noon avocat makko woni goto hujjikintoɓe makko holliri tigi wonde ɓe porti plainte contre X oɗon kabaru mo takka ko gila ñande nogas sati lewru décembre noon wondi tigi gila ñalawma hanki o no ñalawma hande o no gasa tati lewru décembre 2024 woni tigi mo avocat makko biteɗo maître Antoine Veil kañum tigi porti déposé plainte to procureur de la république près du tribunal de grande instance hors classe mo Dakar avocat kadi holliri hankadi Macky Sall felliti kala kay ka takko takka ko e nder leydi he ko kay caggal leydi ko takka kala so tawi kay wonani e makko koɓe portoɓe plainte ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen yen ha tona to Madina Gounass jabbude na musidɗo men seydi men Amadou Sambolo assalamu aleykum rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu haali Abouba mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotooɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma haali Abouba kabrumen ɗo e nder wuuro Tidongo Madina Gounass gila nde guesa ceerno ba gasi duggede gila nden oɗo saaha sappama lappama ha gasi oɗo saaha wona koye ƴaarede torgal machallah bandiraɓe kala lelɗele kala enen dawa gam ƴarade guerte ɗe machallah kala legal nawar bottari muɗum nawar kala ko yadata hen defa bottari bandi fayida toon nde ceerno to mbawa gollade golle moƴƴe guila suwaga tan ha hira haali Abouba ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe machine ngaji lappoɓe guerte ɓuuren hewde en dawtode guesa ceerno to woɓɓe kadi ene luwnira machine ngaji mum ɗi gam lappanɗe woɓɓe e jokkodiri mabɓe koddiri oɗo saaha ko traite mabɓe o saaha ko saaha mabɓe kamɓe en jogui machine ngaji lappoji guerte nde wonno koɓe podirteɓe koɓe guirodirteɓe no machine ngaji kewani lappanteɓe ka ene kewi wadde noon oɗo saaha soɓe gayni bawɗo guesa goɗɗo ko ene fadiɓe goɗɗo ko ene fadiɓe ɓe mbi oɗo saaha machallah kamɓe jogui machine ngaji lappoji guerte ɓi eɓe jiite kawe no fewi no fewi guila to essence to ha to gasoil to hade bandiraɓe kala hen sac moɓe lappani joomum ha gasi ko 300 sac o joomum yoɓata kamɓe noon ɓe kolliri so Allah lamɗo jaaɓi ɗum ɗo koko yarata yeeso tan nde wonno wuuro ngo ko wuuro remowo kañum e guursiraɓe kala ko ndema wuura hayso ko goɗɗum ene yanta hen ɓe kolliri bandiraɓe kala oɗo saaha en daari no fewi darde tinde darde nonde fayde banggue e ndema kam e yamrode ceerno no ceerno ene rema eɗen ganda kam fodde ceerno ko remata ko wona hen woori wona ene ñaama ɗum wona heddi noon kala ko remata daña ko sakkoro ko bandiraɓe sakkoro ko miskineɓe ha yoga e seeɗan ɓe jokkodira Fouta goto kala heɓade gueɗal muɗum e sara haali Abouba mi salminima no fewi kadi mi juurimama mi salmini gal bandiraɓe toɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine makko musidɗo Amadou Sambolo ɗo Madina Gounass fewde weltare ɓe fona dunma haali Abouba. Sambolo golle ma jooɗi peewi sen nomima to Madina Gounass ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mali faama woni forces armées malien ko koni koɓe leydi Mali mbiten noon ɓe kolliri tigui wonde kay saaha ɓe gonno e orno yaade noɓe kewi wadde kala saaha e nder leydi he ɓe mbawi fottude e ruggiyankoɓe woni wuyɓe nayyi tawi kadi ko seɓɓitiɓe ɓe tette juuɗe mumen noon temedere capantati e joyyi holsere woni naggue koɓe tetti e juuɗe ɓen ruggiyankoɓe ɗum wonno ko guila ñande altine 16 lewru décembre ɗina ɗen kolce kala ɓe mbawi wattude ɗum kay e juuɗe autorité locale diwan o tawa kadi ko ɓe kolce ɗe noon ɓe teeɓi ɗum koto falde markala ko autorité ji locale enen kañumen tigui toppiti ha dendagal joom kolce ɗe moni kala heeɓi nayyi mum hano hannis ni ardino cérémonie duttigol jawdi noon ko préfet mo markala tawi e tawtorede autorité ji militaire e sécuritaire et administrative kala mbawi tawtorede oɗon cérémonie ha joni ko leydi Mali keddoɗen to banque biteɗo BNDA woni banque nationale développement agricole ko banque noon dendar saabu kay société allemand d'investissement et de développement ene joguino hen action ngaji mum kewɗi wondude e société ji goɗɗi ene jogui hen action ngaji mum laamu leydi Mali joguino hen ko seeɗa kono noon e oɗo saaha joni laamu leydi Mali yiiɗi kay ko yidde mum kay e oɗo saaha joni ko yidde ƴellidde faggudu mum koye ndina mbadi noon ɓe mbawi kay artirde oɗon banque ha laaɓi oɗo saaha foof arti kay oɗo saaha joni e contrôle juuɗe taw ko gouvernement mo leydi Mali mbiɗen oɗo saaha kala laamu ngu ko yidde ƴellidde faggudu mum kay e ruttade kala saaha ko fati kay wadde ko wiyete réforme woni yurnitade soit kay ɓe tetta ha laaɓa walla tigui ɓe mbayla code de travail ko yeeru kay ko wayno code waɗi code 2023 mo mbiyata tawi ko code miniére taw ko code noon réforme mini secteur
secteur minière e nder leydi he ɗum noon kollirama tigui e oɗo saaha joni laamu leydi Mali wawi artirde e on banggue ko fati minnude code minière fodde 35% arti koye juuɗe laamu leydi Mali ha joni ko leydi Mali kedoɗen article 52 woni article 52 de la loi électorale mo leydi Mali yamiri ko kala hitande yo liste électorale yo hesitine yo liste o yurnite beele kay liste o e waɗa tigui à jour e nder kala commune e nder to conseiller ji goni ko woni nder conseiller ji e ambassadeur uji consulat ji to ambassadeur uji goni kala ne mbawa tigui hesitinde liste mumen liste uji mumen électoral e nder koye ndina mbadi noon koye ndina mbadi noon catala halfinagal ko fate sumgoji woni AIGE catala halfinagal ko fate sumgoji nder leydi Mali ɓe juɓɓinino ñande aset nogas go lewru décembre gonɗen ndu to terrain football Lafia Bougum e nder commune 4 mo Bamako ñalawma taw ko ñalawma sensibilisation woni famminde yimɓe yewtide men ko fati kay e nafoore binditagol e nafoore kestitingol liste uji électoral yimɓe hewɓe noon tawtorama cérémonie o ko wayno délégation spéciale maire commune cadre e ko wayno coordinateur des chefs de quartier et des chefs de village hewɓe mbawi nottade hen ko noon kadi hoore kafo kañumen kala mbawi nottitade hen habruji men ɗemgal pular ha joni kedde Afrique ma jabbo musidɗo men seymi Alassane Oumar Mbodj. Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. en calmitima Haali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kaɓuɗo men ɓurɗi tengtude e dongal Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Mali toon dey ene wayno télévision noddeten hono jooli ba joguinoɗo kono caɗele ha yowa e golle mum kamɓe de ñeɗa asatare nogas golle wuro bawti ujunnaje ɗe nogas e nayyi ɓe jiɗi noon ko haaldude kay e nder laamu ngu mbaɗa kay andaw ƴettidde hono golle mabɓe nde tawno ɓe kuppono ko gila nogas e jeegom lewru novembre ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi toon to Côte d'Ivoire toon dey e waɗi hirande ko Tidjani Thiam e kañumne wawno ardade taw koɗo kaɗo lalla noddete kono PDCI RDA kañum de ko landa ɓurka ɓoyde no feewi nde wonno ko ɓe mbawi kadi wiide ɓe dañi hono hirande ko e gardingo kanko ko ari ko tawno o lomti ko ari courant bejje cankiɗo ƴeewleru août ujunnaje ɗiɗi nogas e tati noon ɓe mbawi kay wadde kay manditare mabɓe nogas e golle wuro bawte ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi hawrno koye asatare e caggue kikiɗe toon to ɓe mbaɗi kadi caggal midi ɓe mbaɗi meeting mabɓe to Abosso ɗum noon ɓe mbi wonde ko ɓe jiiɗi kay ko sembinde ɗum mate kay aɓe mbawa kay wadde koɓe jiiɗi wadde ko hayri on men noon wonde jawgal ko fate kono plan o wawi kadi arde tawtorde mabɓe ɗe yidirde e mabɓe guine Conakry ene wandi en jokki wadde kay opération mum hakkude kay e ɓen taw kadi ko waɗoɓe toon gueɗe ɗe ndewani hono lawol e ɗum noon ko ñande guila jeenayyi lewru taw kadi ko bawtu ujunnaje ɗe nogas e nayyi ɓe puɗɗi hono golle ɓe mbawi noon wadde toon kadi yirtude kay ɓen waɗa bono yonkoɓe e taw kadi ko criminel uji no feewi e waɗoɓe trafic hani ɓen e yiɗɓe ɗannade hani e trafic ko affaire drogue en ɗum ɗo foof oɗo opération ɓe jaggi hen yimɓe noon ma wonade sappo e hunde taw noon ɓe mbawi hono jagguɓe ɓe dokti ɗumen leyɗele mumen toon to série a lewon e ɗum noon ko ɗon e capital he ɓe gonno ɗum noon wawi kadi addude ko tension mawɗi hakkude leyɗele kono ɗiɗi ɗe ɗum waɗi noon procureur o taw ko juridique wi wonde kay haɗani tan e ɓe série lawnoɓe kala mo jii neɗɗo mbaɗo noon ɓe mbawata kay ko jaggude ɗum ɓe dawna ɗum lawol haɓe wawa kadi yaltinde ɗum hono leydi ndi ɗum noon wona leydi série lewon tan toɗɗa Nigéria to nde jawgal mabɓe ko fate kono gueɗe caggal hono leydi wawi wiide wonde e ñande asatare nogas bo lewru bawtu ujunnaje ɗe nogas e nayyi fenni ko haalate ko kay wonde ko kamɓe woni caggal kala ko woni gueɗe bonɗe boɗoje toon to Niger ɗum noon ɓe duwti ɗum haɗa ɓe mbi ɗum jaalaki wodani ɗum noon ɓe jiiɗa kay leydi Niger taw kadi ko addude mum caɗele ha ɓawa kadi wadde ɗum taw kadi ko e ɓen wallitakal yimɓe seɓɓitiɓe ɗum waɗi noon ɓe mbi ɗo takkere nde ɓe takkiɓe nde kamɓe ɓe duwti ɗum ha laaɓi ɓe mbi wona e mabɓe yoɓe ƴeew leydi wondi kay wona kay leydi tawata ko Nigéria ɗum noon ɓe guuli ha ɗon tan wawi hadde ɓe noon ene wayno dey ko gueɗe kamɓene ɓe mbi wonde kala ko fate
watte kono takkere ala so kamɓe ɓe mbawɗa bayyinago ɓe mbawa wiide wonde kay ɗum ɗo kay ɓe ngalaki hen hande ɓe ngala hen janggo ko wiya e mabɓe ko haydara ala ko jalɗi hen e coppi e kañum de e Somali nde tawno wonde gardiɗo leydi hono France ari toon hono jillo wawi noon yillade kamɓe leydi mabɓe ndi ɗum noon haali hen kadi gueɗe taw kadi ko fatto mbaɗa mbawa heɓde e tawɗo ko maire rouge o ɓe mbawa kono jettade ɗum nde tawno wonde e coppi e kamɓe de eɓe goddi taw kadi ko maayo ngo ɗum noon caggal kay cifodiral nde ɓe mbannogal taw kadi toon to protocole hakkude mabɓe mara ɓe jiiya mbawa yiitodirde e koye mabɓe ha mbawa kadi ɗaccede ɓe mbawa kadi yaade to maire rouge o nde tawno wonde ma won ɓen ɗumnama wadde kilométre uji hono nogas ko fatti toon e maayo ngo ko ɗum dey ɓe jiiɗi mawɗo leydi ni taw kadi ko France toon mbi wonde ɗum ɗon alay saago kamɓene ɓe mbawa wallete hen no fewi ko hono oɗo saaha ɓe jiiɗi kay ko jayiri mbawa hono dartade e to toon to hani to leydi hono Soudan ɗum ɗon wawa kadi dartade mbaɗa ɓe kadi ene mbawa fofde no fewi Hali Abouba ko ɗum ɗon joguiɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo mon Arsuno Boji ko Sandogo ngam mi weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Boji golle ma jooɗi peewi ko annudi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiani Alpha Mamadou Siley Ba to moderne kay hayɗi galle makko Sama Sa ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Nene to kay hayɗi ko taari ɗum kabaruji men demgal Pulaar kabaruji men jolom jaɓɓeri ko to leydi Palestine paaɗen ministére de la santé mo Hamas ɓe kolleri bila mabɓe cakkitiɗo kay ko fate wasɓe pittali men tuggi ko guerre hakkude mabɓe Israël fuɗɗi woni tuggi gila 7 octobre faade ñalawma hande o fodde e nder lebbi 14 ɓe kolleri tigui ko wara hen toon to Gaza koɓe 45 ujunere fayi temetere sappo jeeɗiɗo neɗɗo waraɓe hen woni 45 317 mort e nder ɓen waraɓe hen 56 mbara ko nder waktuji 40 waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi woni tuggi hanki fayi ñalawma hande o ɓe kolliri ɗon so tawi ko barmuɓe hen tuggi ko guerre o fuɗɗi e nder lebbi 14 ko temedere jeeɗiɗi ujunere en fayi temedde jeeɗiɗi sappo e tato neɗɗo woni 107 713 blessé koto leydi Brésil paaɗen bilan accident bis bannoɗo setta ɓennuɗo toon to wuuro witengo Manas Jérémy ɓeydima bilan o ɓeydima no fewi bilan wonno ko 34 e jeeɗiɗo neɗɗo ko mayno hen e oɗo saaha bilan o yettima 41 neɗɗo kawruɗo hen e ladiala koto leydi Russie udditen kabaruji men koninkoɓe leydi Russie ɓe koliri tigui wonde ɓe tetti wuuro tawi ko wuuro Hesso wongo to funnague leydi Ukraine gon wuuren tawe tawe sappojo kilométre banggue hakkude mum e wuuro hakkude mum e Zaporozhia ene ngo wuuro ngo wiyete ko Estro GV ko gon wuuro noon ngo wuuro noon ngo tawe e nder région orientale mo Donetsk musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan ɗon kabaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawto he ko musidɗo mon Seydou Mar Khali Abouba to karallagal ha mbawon yiide men to banggue nete ɓosojo ko Saydou Abouba so tawi ko ruɓiɗo kedde Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Boji korko mo Sara Dogu ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on